Musalama mi mami juri ma mi weltima kede recevoir da sa welan kedi basa ko wadde recevoir wa yetteral ada ko tay min yetteral da hande min barawa ma jibin so rewi law way ko wete ko gandal wala place kala pat baddu mérite tan yo fayto say tampu me campagne ma mbada anduno gandal mu gonde ma ala ya ala godo god le wurongo non mine ni ngoni me kala pardo pour ligade wurongo hay sa woni dero mam nangane welti mere so baro machallah welti welti avant tout d'abord jahoda ni forno arbe règlement de temps ne nay vidéo ko ci min nayata tan pour arbe gal ala wallahi ni forno wonde déplacer mi ara ha don gon jewdi ben gon no cello modi minen so min ngoni do Allah e mom gon sino wona no onon min gonta do minani gon so min ngoni do tan gon onon min gonani do wallahi on donc voilà dum wallahi nafoore ma nafoore min yidu min yidu nafoore do ambition bari na e min yida darde ma e campagne bi kon hande sam balli ma mbara conférence et c'est une première non min ballat men avec succès pour anwi campagne bi est-ce que ni campagne bi woni yobe bab cieur mo de la foot minani do gandama tan ambi bab cieur mo do podo listu fo yata sino listu na fo kon na fata bu goto wona goto dum dey nyaadu na fo vraiment an gondi gondagal ma e listu na fo minen mi ji batade fo donc ça ati ba initiative ba ni minen min wala inchallah donc je vous donne rendez-vous dès demain à partir de 10h garado ma taw secrétaire am do mo wada établir dossier ji an min nan vidéo tan ngata min bon ma finance hali ko min jet min mbalit ma wa min badani mi nyakani fay nda chodo sister bi gasoir on sa yaade mo ko nyako fay vraiment nyakani fay vraiment nyakani na campagne say auto di mundi fof ko gasoir sote te ligotobe station ni to be jeya Sénégal foko Sénégal anna fiya heɓanto mairio ɗum ɓe gila keɓɗa mairio kala ko jinni mera mi haala machallah nanda noon vraiment ceerno modi encore une fois nafoore ala ko wawma yobde gon kono hande sa dañi oɗo idée gara mbiya yomin mbaɗe financé pour mbaɗa conférence comme c'est une première ɗum noon min mbaɗu ɗum accepté avec succès alhamdulillah rabbil alamin kam je vous assure que voilà joni aren ko mbiyatma yaha binda vidéo le plus rapidement possible ça ari do jango 10 heures totalement mi rendez-vous tota ɗum secrétaire o mbaɗanma ɗum validé mi mbaɗanma ɗum alhamdulillah rabbil alamin bettani mo bindu vidéo noon vidéo mi binda ɗum ha waɗa normal ndar sa nani mbiman koye leegal ngal mbaɗa mino way min anniyam ko grand théâtre way sam waɗi ɗum grand théâtre ha hande leegal ngal sowata wadde conférence ɗum tawi première édition mi ɗum waɗde leegal ngal monsieur le maire ara mi welto janggo so Allah jaɓi mom andane vidéo ɗum ɗo kam saade ɗum janggo secrétaire o ma fewnane vidéo ɗum ɗon document financement inchallah mbaɗa yiɗi noon gargol ma ko ɗon garannomi conférence o kam mi sikkani so tawi ma tawam ɗum ala woɗo waɗam noon monsieur le maire koɗo waɗde voyage janggo 16 heures fof koɗo waɗi kiti kam koɗo waɗde voyage mata ko murtan paɗa non mi voyage murtan juste des affaires caggal leydi attention les servir aminen noon aɗa heewi ko ñaata tilliɗi noon an kam ma nafoore nawe kala fof jaha mballe kam en mbaɗa waɗde e soma nafoore ma walla mbaɗa waɗde e soma eyyi wima noon machallah to minen mi wa tilliɗi ɗum mbaɗa e soma to mbaɗa waɗde e soma de ɗum noon ma nafoore eyyi weltima vraiment ko minen weltima ko minamami ko tan ɗuman gila min mbaɗi parti o ha joni jidarren noon kono hande sa waɗi projet baɗo ni minen min jaɗatema min dusma hen kala ko sohluɗa tan hande min gayni mi dusde min dokkuma ɗum alhamdulillahi rabbil alamin mbaɗa yiya mi renno wa leegal ngal wa quartier o foof min mbadda budget o inchallah so min mbaddi budget o janggo wendo mi addanma kayito inchallahu rabbi weltima hakkude men nafoore noon no français wi t'inquiète pas hakkude men nafoore hay lakara
la barso parti na fore di mi yare ma sallahu lamdo del e monsieur le maire e mi aram yetto gal mi aram yetto ah donc hewan wala hen pastor holo wala hen pastor to pan do waday hen pastor an fi na fore ko buri vraiment weltim machallah ambi kala toddo mo buhal gertogal so yuma ma totte ngari jam mi jami Allah jarama Allah jarama monsieur le maire yo Allah wallu puissance courage beaucoup de santé min an dum min dori madum won boy nganda bo nen jahay beddaji be ala kali te min badanda jogi kalis non bonne santé